Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mun calmina mun jura mun nyaagama duwa won nyaagama yafuya onel dama duwa won jafama to bangi men ga. Tarbi fulbe andu dina ma da fedde heblo sugabe Afrique. Den lagal pelle men WhatsApp har dan men jogori ha doyde. Won nyaaganama Allah mojjere won nyaagama de nyaagol don en Allah mojjere yo Allah wadan en mojjere aduna ila khara enen e den dangal bandirabe julbe fuf. Siki ala en heddo kabirdi to bangi hello YouTube Saydu Abuba den dangal jewte battede weltare bibbe fulbe so tawi a yidi hedaade dum no yidirda ni sa naati hello YouTube awri weltare TV ma hedo dum no yidirda ni yalla yomo mo jere so sa haydi hakillaaji men ene keeda ko mi yeren jolgo miijoji walla mbiyam toɓɓere ngaanuuma mon kala non ko dimo e miijum siki ala ko gorko goto mo wondi e cuddido makko e biiko o jogi ko biddo goto gorko sagata paamu diri non mo liggo ko dawowo ko demowo omo dawo fo kanko sagata on dawdata e be nguri ngurdam beldam be gondi duubi seeda tan yimiraado yani sanki indi kanko babiraado e biddo gorko kanko babiraado jabani ndartude korda Allah goddo la foni imbalan kal fo solo ye biiko o yida addude goddo en hammina biiko on bayi wasa famudirde biiko kango biddo tan gondi biddo woni fof makko hay saginde ko biddo o saginta horsini biddo ha ko don wayi hadde kad biddo kadi dofti babirado ha ko don wayi hadde biddo teno biddo jogo biddo defata biddo hay wupande babirado ko biddo wadata ngondi non duubi seeda biddo non wadani hodande taw babirado fiya rafi paralysi lili do gotil biddo dogata fof rondo babirado nana der yaltinta wada fof ha babirado ha wadi betawe gorton babirado noddi biddo wi mo hankade de dey biyam amati e Allah de woni koy wadde ha jande mudum daccol hakke non godo jolngo miijoji jettuden dum koy haali yanke goto biyeteedo kamara amadou mali bur andirede kamaril jeyado to silla aslimum ko to wete ma fondu woni bimgel nyuuj to kanum yewtan non de do yewtere ko don gittuden jettuden godo jolngo miijoji hurtima non jom makko e mbiyo Allah yurmumo yafomo yo to non foftorde makko kanko amadou mali bur andirede kamaril e babirado wi biddo won ko jinmi tan wasiyade ma o wi hoyno do suudundu o hoyni o yeey ko liggi do ko o wi ya dum ko karwas ay odo karwas koy babam kemnu momi odo karwas hay su ko kas ndiyam badda jimda he mbida alliya allah yo allah wattanam dum kanye sa irima afiyan wontat kanye kala ko miijida karwas o satay afitan wanad ko jidda ko bodo wasiyo ma non gidil gotel hoto aduna juut koyngal hoto wel demngal ha kalana jom suudumaada odo karwas ko nafata yo won sirru hota lan dum hay goto ko jidda hutoraade mo fof non adu way hutoraade mo kono hoto aduna wele hoto huunde wele ha kalana neddo goddo walla jom suudumaada mo desda karwas o ko woni nafoore mudum babirado rutte jom taji babirado wirna ha woni dumun kanko biddo gorko o yisuka debbo goto o jami dum o resi dum be gondi ko dawo so fini tan noddo dar poftul makko o dawa ewa suka debbo non ene jogi sehil mudum gorko gila resaka tan men gondi so suka gorko o dawi tan jom galle makko so dawi tan sehil makko gorko ara ko don nyallata kambe nyaldata don mbaɗa kaɓe ko kala koɓe mbela ha waɗi saaha goto tan iɓe lili tan suka gorko goɗɗo garoɗo on o hoyni yi karwas o wi an kam taari oɗo karwas liggiɗo kala ɗo garmi ɗon mbo taw mo liggiɗo te o liggitta ko ɗo liggiɗo oɗo karwas holko woni o yi allah mone seedi oɗo karwas ko no jiiruɗa mo ni minne ko noon jiiru mumi
oya namdo bugo jom galle ma o karwaso ko nafata o yaw art e jom gallo arti debbo namdi mo karwaso ko nafata o uppudon karwaso tan o koy babam don mi dum o namdo ko nafata won don debbo reewmo tan sali nyamde so memi dum tan filtina wi so wana o halan dum karwaso hol ko nafata o felliti kango suka gorko halande suka debbo karwaso hol ko nafata wonde odo karwas sa jime hunde a miijima a wiyo Allah wattu dum dum sa fi tan wontata ko jidda ko o fin suba ko dawi tan gorko ari suka gorko mo sehil makko ari wi a namdi mo namdi o yimi namdi o yaba di essayer o yalla wada o soari wad essayer bada e makko essayer o jon bada makko aussi o soari tan wattu mo rawandu ben dal sehila musibiti dum kedde halaka gorko arti hocci saralla joodima en salli go tan debbo o liggiti karwaso ari haw jime gorko o yalla ya allah yo allah wattu o do gorko rawandu o jeeri tan gorko wonti rawandu raneru tal dari tan huccite makko ene lifi dem ngal hebi damal suudu leli jango mudum hanka do nde fonno dawde nde tan sehil makko ari wirti rawandu en leli naati der wi ah wadi esiye karwaso o ya wirtaage rawandu raneru bowal do o ya ha wirtima way ko kanko woni don wa Allahu akbar hankadine gorko seyil makko hankadine hay waldi don watti waldi don rawan nan lili o ya rawan non wonirni ta rawan de sirane way kanko debbo hocci locol tan o samti rawandu rawandu yi ha boy ka rawandu arti o wi kari hocci karwaso wi Allah ya Allah ndudo rawandu yo Allah watnam dum sondu wala fondu wonti sondu wala fondu ya fodon non way jolgo mi jolgo juuti sel ewa wonti fondu o diwi o yi kambe be jokki e fijirde mabbe o mo ari tan mo juure dow lekki tan hawi fondu ne juure lekki hayi nyaande les tellade dum nyaande ne tan sugabe tar en tuufino wilde nde nangi fondu suga be ndiran wilde nde moni kala nangi en wi'a fondam fondam be podondira tan ha ba mabbe yalti wi ko dum woni be bi min nangi fondu moni kala wi kanum je o wi ngare ndokke kam fondu tinne ngare ndokke kam fondu be ndokki babira do fondu babira do addi fondu babira do non wana neddo bolo ko neddo mo ganduda nyugam nyuge bawdo jewngal juddin fondu wandari fondu wandari fondu tan o jeewi jeewgal makko o andi dum do wona fondu meeru wondo o yi fondu a wona fondu meeru joni mbodom mi andi asli metu ngummurida joni mbodom nawma mbodom jagguma mbodo nawma bilo on edon kota wuro modon so tawi en ngari e nokku mi rewi lawol wona ngol tan dillu mi refta lawol gongol so mi rewi lawol gol pon mi rewdo gol tan deja wona yi fondu hawnaati hawdo ari wuro o yom benna wuro ngo fondu dilli o seli onaate wuro he damar galle gal fo yo monata fondu dill haa ari damar galle do fondu wonno do gorko o jeeno do onaati galle o no wadi ciudi goddi o yo monata suudi goddi fondu dilli onaati suudu fondu deeji onaati o dare damal tan fondu diwi juure do karwase dari karwaso kan gorko o liggiti karwas o fokkito yi o faati galle makko o yetti o hocci jeeri karwas o wi Alli ya Allah ndudo fondu kundu wonno asli mayri ko yo Allah wattundu dum o fi fondu wi on fi fondu tan fondu wonti sagata gorko dari yeso makko o namdi non sagata gorko halni mo no alhali o arjini sagata gorko hocci sak o hocci karwas ma ya hot o fokkiri o faati galle makko o ari noon o dare damal suudu tan suka debbo mo resno o e sehil mum gorko o ene leli low leeso eɓe miijo tan eɓe mbiya an karwas gonnoɗo ɗo wodi ala ɗo suka gorko sehil makko ene wiya mo noon way ko mbiɗa ko tan hawa dare damal mo jogi karwas o huccite mabɓe o wiɓe assalamu aleykum tan ɓe mbi waaleykum salam kanko suka gorko omo rondi karwas o bandiraɓe sehila musibɓe tedduɓe ko ɗo haalaka woni
joni o wonti neddo mo jogi karwas o huccite mabbe o mo jime mabbe o mo jogi karwas holno waddata e mabbe holko holko sinno ko an joni holko battata be kambe didi fuf an neddo so tawi bama wasi mama hunde dum do rento mbati ada foti welde welde hunuko ha kalana dum goddo taw mbati odo suka gorko ko wadi ko mbati ko kanko wadiri dum jungo makko wadani hore makko walla ala odo suka debbo mo ganduda odo yidir mako dewgal resma modon gondi ngurdam beldam mbati goddo caisi yagal ene foti arde ha wannuma ha sa wannuma jom galle maala ko modde mbada dum ko modjani e so tawi wonko wiñi hala e wona dum wonno sago men so wonko feewi en ko ta Allah to Allah ko pewdo pewnowo yo hol en lawol pewol rewnen hen o ko musiddo mon Ibrahiima Saydu KAN baccana kenja fodon yalla hollan yen on jaara.